hande ɗum seyo ɓangal Basiru yayumo meɗen dañaɗo ha ɓaminda gonɗo lesdi America en ngari ɓangal mako ɓe Habiba hande Aye aye worɓe ɓe rewɓe ngari min manda yammi wari ɗum seyo waddi en umɓe en hirade bajaw bajaw ha fajiri bajaw bajaw ha fajiri hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teeri Basiru yayu America o teeri ɓe giɗo mako Habiba Hamja Yahunde Dilli num tata ɓawo sam waɗi ko hayɗiɗiyam be Basiru yayu wonorde mako America nde o ummidi ɓangal o warti lesdi Cameroon nder fami en mako e sobiraɓe mako nde o ummi o ɗo wara o warti e sobajo mako Saliu Jaki hande ɓe jottike ko moye ɗon seyi ɓangal ha Yahunde capital lesdi Cameroon Basiru yayu a andi daraja leñol mo ndeni a waytayi min Basiru min gettima nden bo min dottorane Allah juttine balɗe Basiru yayu a andi daraja leñol mo ɓiɓɓe lesdi Cameroon mantoro be maɗa ngam a goɗɗo tilimɗo Basiru yayu a andi daraja leñol mo Basiru no janguɗo ha jangi Arabiya Basiru no janguɗo ha jangi Ajamiya Nasara be jangugo fu ɓe respecti andal ma hande ɓe kosima aɗon huwa gomnati ha lesdi America hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teeri Basiru yayu America o teeri be giɗo mako Habiba Hamza Yahunde sannu sannu Basiru yayu mi hofnima ɓingel malam gagare rujumankejo lesdi Baminda asli mako tani ko Alaji Eggi tani ko arɗo yaya general salminima Basiru yayu Allah hinno yafu malam gagare babango Basiru yayu mi homni dada ango hajja yayu Aishatu dada min don gadane barka be marugo ɓingel ba Basiru himɓe fu ɗon mbi'a a weli marɗo mo Basiru yayu mi homni adiko ango hajja Adama Musa sanda on lelatama hajja Adama Musa hande ɗum seyo ɓangal Basiru yayu saro en fu gelato margo ɓingel banama Basiru yayu kala debbo fu yelan margo gorko banama Basiru yayu ɓiɓɓe fu maunatoro heɓugo baba banama Basiru yayu jangoɓe fu geloto heɓugo andal banama Basiru yayu duniya hande aye belɗum ɓiɓɓe janguɓe teeri Habiba Hamja Yahunde hankomo janguɗo teeri ɓe janguɗo Basiru yayu America Basiru yayu aye Habiba Hamja Yahunde hande ɗum nyande seyo ɓernde ma de iti giɗo ma ummi America wari ngam maɗa alkawal hiide mon ide wayo belɗum Habiba no janguɗo a jangi Arabiya a jangi Ajamiya yide ma wari tawima ide wayo belɗum Habiba ɓe saydanima e gonga a wodi munyal a jangi ha adayi dembo a wodi munyal a reni gorko ma hande nda wari on gaɗi ɓangal mon ide wayo belɗum Baba Amariya sannu Alhaji Hamja Yahunde mi hofnima Baba Amariya hande ɗum seyo ɓangal Dada Amariya
jama Hande ɗum seyo ɓangal. ya dikko amariya hajja hawa umanu min kofnima hajja hawa umanu min gettima aye habiba ɗon jaɓɓita on o hotan Amerika be Basiru yayu dottire ɓe do asaro Allah hokku jonde jam Hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teri. Basiru yayo Amerika o teri be giɗo mako. Habiba Hamsa e wonde. Umme umme en gamale. Umme umme en gamale. Umme umme en gamale. Umme umme en gamale. Hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teri. Basiru yayo Amerika o teri be giɗo mako. Habiba Hamsa e wonde. worɓe ɓe rewɓe ngari bangal Basiru yayu Umme umme en gamale. Basiru yayu ango Habiba hanja Mariya Umme en gamale. amma wari min mami wari wala mo lutti warayi Umme umme en gamale. duwala ha bertuwa on fuu mi jaɓɓi on Umme umme en gamale. baminda ɓe bafusam on fuu mi jaɓɓi on Umme umme en gamale. wamarde men siyo saya Umme en gamale. woɓɓe gaddi sefa Umme umme en gamale. woɓɓe bo gaddi dola Umme en gamale. ma wari min mami wari Umme umme en gamale. yiɗɓe yam ɗon hira Hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teri. Basiru yayo Amerika o teri be giɗo mako. Habiba Hamsa e wonde. ase ɗum gonga giɗo ma jawnima notamo ɓe daraja derɗiraɓe ango mi andi on ɗon giɗiyam mi wari en kira Hande ɗum seyo ɓangal. Allah sene Yusuf yayu mi hofnima sannu Yusuf yayu mi salminima Yusuf gorko salamatu mi ɗon yettama Hande ɗum seyo ɓangal. mi homnima Iliyasu yayu goɗɗo mo barka sannu Iliyasu yayu mi hofnima nden bo mi yettima Allah ɓesdu barka Hande ɗum seyo ɓangal. mi homnima Alaji Abdu gonɗo Duwala be Ismaila gonɗo Duwala sannu maɗa Hasan malam mi hofnima Yunusa malam mo lesdi Nigeria Allah sayne Mustafa malam be Rufai malam General salmini on be Salisu malam sannu Abdelaziz Hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teri. Basiru yayo Amerika o teri be giɗo mako. Habiba Hamsa e wonde. sannu Hasumi malam Hasumi mi yettima be Abdul Salam mi hofni on lale Laminu malam mi hofnima derɗiraɓe ango worɓe mi yetti on Hande ɗum seyo ɓangal. derɗiraɓe ango rewɓe dayam mi wari yeso mon ngam bangal dole mi lela on Hande ɗum seyo ɓangal. adda Jeinabu gondo ha bertuwa Allah sayne sannu adda Rugayya gondo ha wuro Kirbi Hande ɗum seyo ɓangal. sannu maɗa Lalifatu debbo Sali jaki Amerika mi hofnima Hande ɗum seyo ɓangal. to Ummul Hasiyatu an fuu mi hofnima ate denɗiraɓe ango worɓe e rewɓe dole mi lela ɓe Hande ɗum seyo ɓangal. Gaddafi manu miɗon hofnama be Yusuf manu Hande ɗum seyo ɓangal. Lale Jamila debbo Hakimma warina mi jaɓɓi Madina debbo boli on garina Hande ɗum seyo ɓangal. Mayram be Fadi sannu maɗa Aisha ɓikkoy bafana Hande ɗum seyo ɓangal. mi homnima Fadi mama mo Yahunde Hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe
be Adamu Joji Adamu mi hofnima. Hande ɗum seyo ɓangal. Asan Buba Yaounde mi ɗon hofnama. Be Musa Buba Allah seine. Hande ɗum seyo ɓangal. Jonta bo hamilela derɗiraɓe amariya. Hande ɗum seyo ɓangal. Sannu maɗa Hajara debbo Kalil Nigeria. Hande ɗum seyo ɓangal. Be Hamni Abdullahi Sannu Laminu be Jalaluddini. Hande ɗum seyo ɓangal. Kawuyen amariya sanda ɗon hofna on. Sannu Musa Tala atoye Umaru Lale Hurera mi hamni Amina be Adamu Lale Suma Sannu Aisha Allah seine mi hamni Hajara on fu on ɓiɓɓe Hasan General salmini on. Hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teri. Basiru yayo Amerika o teri be kiɗo mako. Habiba Hamsa Yahunde. Sannu maɗa Balalu Buba Turki Allah seine Dahiru Buba Yahunde mi hamni Amina Jummai mo Yahunde. Sannu Salamatu Buba ha Yahunde Rugayyatu Sali Yahunde mi hofnima. Hande ɗum seyo ɓangal. Jonta bonda mi lori dow inde kawu'en ango mi hofna ɓe ngam ɓe himɓe tilimɓe. Alhaji Adamu ha Duwala mi salminima. Allah seine Alhaji Ardo Haroji bo mi hofnima. Hande ɗum seyo ɓangal. Alhaji Adamu Manu Babu Samma warina. Allah seine Alhaji Haruna Karateka gondo Duwala miɗon salminama. Amadou Ardo yaya mi jaɓɓi on. Hande ɗum seyo ɓangal. Lale lale Adamu Jaki Babu Zam miɗon hofnama. Seyni Ardo yaya Basiru Ardo yaya be Aya Julia Hunde on fu mi hofni on. Hande ɗum seyo ɓangal. Bappa en ango gari to Allah je Usmanu biri bertuwa. Lale lale Adamu Eggi be Abdul Mumini hatoy Buba on fu mi jaɓɓi on. Hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teri. Basiru yayo Amerika o teri be kiɗo mako. Habiba Hamsa Yahunde. Goggo en ango ngari Hajja Ummu Harina Allah seine Lale Fatugal ma miɗon salminama. Be Ramatu Musa baye mi jaɓɓi on. Hande ɗum seyo ɓangal. Joni naɓi yotti dow sobiraɓe ango dole mi lelaɓe. Oɗon mari sobajo mako goɗɗo tilimɗo Salifu Jaki gondo Amerika. Salifu mi jaɓɓima. Allah tabitin yiɗe mon ha abada. Sannuma Salifu gorko laɗifatu. Hande ɗum seyo ɓangal. Mi homnima Damu Damdi asuka ko moye ɗon andi. Sannu Damu Dandi sobajo Yunu Abdu betare awarina. Hande ɗum seyo ɓangal. Lale Salifu ɓingel Alhaji Gambo Santa warina. Mi homni Sufa ɓingel Ardo yaya mi jaɓɓima. Sannu Musa Saidu mi hofni on. Umme en gamale. Allah seine Musa Jaji mo baralla mi hofnima. Be Yusuf Jaji. Umme en gamale. Sannu Hajara Bafumai be Amina hamme mi on umma en gamale. Umme en gamale. Sannu ma Dauda Sapedu wala mi hofnima. Sannu Hamidu giɗaɗo warina. En gari bangal Basiru yayu Amerika. Hande ɗum seyo ɓangal ɓiɓɓe janguɓe teri. Basiru yayo Amerika o teri be kiɗo mako. Habiba Hamsa Yahunde. Fadimatu Maguja debbo Adamu mo Amerika faɗi mi hofnima. Lale Hurera debbo Alhaji Sakari ha Yaounde warina. Umme en gamale. Mi jaɓɓima Halmata Jaji debbo Ali Abdu Amerika mi hofnima. Umme en gamale. Sannu maɗa Amina Joro Gambo Amerika Amina mi hofnima. Umme en gamale. Sannu Sali gorko Aisha mo Yahunde
Fadi mi hofnima be Juwaira Buba Sannu Abdullahi Mingel Alhaji Ano mi jabbi ma be warugo Duwana ni toran Sannu Yusufa Bagiri malam mi jabbi on be warugo Mi jabbi Sagel Buba be Abdu Soja Mi jabbi Alija Etayandi Awarina be Umar Nana Mi don mari gido am Saidu Sedi Kutaba Mi don jabba on Hande dum seyo bangal bibbe jangu beteri Basiru yayo Amerika o teri be gido mako Habiba amsay hunde Joni dabi narike sobira be Maria dole mi de labe Suraya bongel ya unde mi opnima Sannu Amina debbo damudandi mi don salminama Mi homnima Jeinabu gondo ya hunde Sannu Madinatu Hasan mi don hofnama Be Fadimatu Salimo ya hunde Aishatu Yasmin Aisha mi hofnima Allah sene Sannu Aisha Aliya Engari bangal sobira wo modon Habiba Hanja ya hunde Hande dum seyo bangal bibbe jangu beteri Basiru yayo Amerika o teri be gido mako Habiba amsay hunde Derdirabe Basiru sanda don yetta on Derdirabe Habiba sanda don yetta on Sobirabe ango e sobirabe Amaria on fumi yetti on Engari seyo bangal bibbe jangu beteri Basiru yayu ango Habiba Hanja Maria Engari en balli bebe seyo bangal mabbe Entore ya Allah hokkube jonde jam Alesdi America Amin Hande dum seyo bangal bibbe jangu beteri Basiru yayo Amerika o teri be gido mako Habiba amsay hunde Hande dum seyo bangal bibbe jangu beteri Basiru yayu America o teri be gido mako Habiba Hanja ya hunde